Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe janngiyankoɓe, ena wayno en garti kadi e windande men hande. Windande hande nde noon garɗen ko haalde hen holno gandirta masɗe pular e alkule maseteɗe ɗe ni foti. ɗum ɗa wiyete ko masɗe, ɗum ɗa ko masete ko. Joni noon fof so rendi ena hawra 32 fof. Joni ene woodi hen ko innirte noon laaɓɗe daɓɓe e laaɓɗe duurteɗe. eko wiyete hen muume ɗe ganduɗa wona ñonde kadi wona ñondiɗinade. eko wiyete hen ñonde hatta ko hen jeeya. eko wiyete hen ñondiɗinade hatta ko hen jeeya. So rendoyi fofof hawra 32 ko janggate e Pulaar. ɗum noon ƴettu kuɗol ma e karne ma, kala ko haala walla hollama ɗum ƴetta mbajotoɗa ɗum janga ɗum mbawa. jangde ala tan mi welama mi jangi, mi welama mi janggani. sa jangi mbawa, sa janggani a wawata. a janga tan mbawa. sa jangguite ko ɗemgal aɗa haala aɗa nanto kalta ko, aɗa haala aɗa nanto kalta ko, hamata nande a hamata nande ba ko nanata ko so ɓooyi jungo ma ngo ara winda ko nanɗa ko e ko kalɗa ko, ko kalɗa ko e ko nanɗa ko jungo ngo ara windanma ɗum. ɗum noon heɓoto ko teskade ko jangata ko. seeɗa jangirta kono no ɗo ko weeyo wona waɗe tan laawa goto alloga fof alloga adde ɓallo ma aɗa jangira ngal seesa ha mbawa ngal. ko allol mbaɗantuma on allo addirte ko ha ɓallo ma on saaha mbawa timtade e maggal. aɗa janga ngal seeɗa ƴeewa bawɗo ɓalloɗa sara makko omo holluma ɗum ɗo won ɗum ɗo ha mbawa ɗum andude kadi mbawa ɗum windude. on saaha wona kadi a watti jangude a watti windude. ɗum noon keñiɗo wawa ɗum, keppuɗo wawa ɗum. jangde ko jam yarete. kala ko janguɗa hen famɗi heewi ɗigga, nafoore nde yalta. kono sa wi ñalawma goto min janggan mi wawa fof laawa gotol nannaki famnaki. ko jam jarata. hay saɗa ñaama ko longere ñamata moɗa gadda wonde. anne alkulal ngal ɗo jangata gayna gadda ko ngal. saɗa yaha ngal ɗo koyngal wona yeeso ngal won caggal, ko ɗon woni yaadu. anne binda a binda ba binda ca binda aɗa yaha. ɗum noon hande kadi eɗe mbaɗ neɗɗo ndiɗo henne ha mbawi jangude. joni noon natanen jangde men hande mi holla on masɗe Pulaar. mi holla on ko wona ñonde ko woni ñonde, ko wona ñondiɗaade mi hollon ɗum e ñonde ko ñondiɗa ko.
ɗum non woni hannde dawa men hannde. ɗum noon wadde naatenen golle meɗen ɗum ɗo ko daɓɓito wonno hankadi payne golle naaten e jangde nde an jiɗɗo yentude heen o noon waɗ 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp men o ngara naaten jangin ala suka ala mawɗo ala debbo ala jiɗɗo wiya jangude jiɗɗo jangude o mo yiyata bindi o mbaɗno am woni on min cohli wallodirde mum ha watta yiide bindol watta jangude bindol so haaji Allah e yeeso cudol kadi e yeeso raɓɓingo faama ɗum nanda e janguɓe nanda e windoɓe watta windi watta jangude inchallahu taala. ɗum noon wadde o ko giɗo mon musidɗo mon sabu Allah yayali kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin bisimillah naatanen golle men joni inchallahu taala.